jaltugol AES e francophonie ko caɗele ɗum wonantaɓe sabu eɗen gandi leyɗele AES ɗe liggorta ko ɗemgal français ko ngal ɓe bindata ko ɓuri doole hen ko ngal ɓe kalata to banggue kutorɗe to banggue laamu si tawi kay wona nden ɗemɗe mumen gendije ɗe ɓeyɗe mbatti jangguinde ɗe binde ɗe mbatte haale ɓe mbatta liggorde ɗen so wona noon ɗum noon weɓantaɓe joni saabu ɓe ngalana ɗum nini heblo o waktu i wawi noon duuɓi garoyoji ɗum nafaɓe kono o waktu ɗo kam ko caɗele ɗum wonantaɓe leyɗe AES jaltugol mon e francophonie hande kam ko caɗele tan woni ko ɓeydto hayso nafoore hen kam AES yiyata nafoore mum hande koko aroyta ko so ɗum yawti e jaltugol ngol bo wona jaltugol noon foof ne wawa ko jaltugol haala tan walla e binde mais e golle kay ɓe jaltani par ce que ɗemgal ngal ɓe kalata kangal ɓe gollirta kangal ɓe kutorto ɗum ne soon mbi ɓe jalti hen daw ko hawni yaltintaɓe hen ha laaɓa tan koɓe natta ha ɗemgal ngal ɗemɗe mabɓe ɗe ɓe mbatta gollirde mais ko français ɓe jangata ko français ɓe kalata ɗum ɓe kutorto leyɗele tati ɗe Burkina Faso e Mali e Niger so ɓe jalti francophonie ɗum ay hunde ala ko francophonie hattotoɓe nde wonno wona ka en pewni nde ɗo fedde nde ɗo ko fedde windiyankore français e heewi tepe aduna o leyɗele capanɗe hen tawa so ɓe jalti hen si tawi no battita ko fewani ko en yaltuɓe ɓe ko rendede ɓuuri sertede e ɗum ɗo fof ko caɗele ɓeydoto tan so ɓe mbawi kadi ɓe jaltin noon ɗemgal ngal e nder école aji mumen ɓe gacca ngal janggin el acci haalede leyɗele mumen ɓe jalta e kalis francophonie CFA addantaɓe dañal étudiant ji mumen ko keɓanno hen ko foof joni ɗum ɗon perda leyɗe tati jaltuɗe francophonie ganden tan Afrique kam ko mbiyata ko Afrique parani taw hewɓe leyɗele ɓaleɓe ma ardi men cikkata mataw ko tubakoɓe kadi en yaade yeeso ma ko français en kadi en yaade yeeso ko wiite développement ko sen jiiɗi ɗum il faut ɓiɓɓe Afrique ɓe mbatta gollude kadi hatta taw ne mbawi wadde collaboré e leyɗele goɗɗe quoi eyyi par ce que kala ka ala mbawa jiggade e leyɗele goɗɗe ɗe gadda e leydi maɗa e yeeru tan kala ka ala e leydi ma mbawa watta feere ha watta liggede e leydi ma watta fewnede hen eyyi ɗum woni yimɓeɓe mbawa yeeso kono wiide ne haaɓa e leyɗele français ma ne haaɓa e leyɗele tubakoɓe kañumen kadi Afrique yaade ɓe kaɗani Afrique yaade Afrique wondi ko golla en